Jam wale mon musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw moɗon Pindi TV en garti kadi e kattanɗe jomiraɗo ngam yettinande on ko siifa e kelle gaɗen e jandiji leydi meɗen Sénégal eɗen goni hande e talata nogas e tati lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni paɗen ko e jandiyeji leydi meɗen. Puɗɗortoɗen ko e jayde guindire nde lo soleil jayde ndete kañum arti tan ko e soble demateɗe ɗo ete e nder leydi ndi wondude kadi e ɗen ɗon caɗele ɓe ganduɗa remoɓe soble ɗe ene guura caggal so nde ndemi ɗen ɗon soble guila e ngakkuji kewɗi ɗi ganduɗa kay aɓe guura ɗum ɓen ɗon remoɓe soble ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde guila e mankirede ko wiyete ko les chambres froid ɗon nokkuji ɗiɓe mbawata moftude ɗen ɗon soble ɗum ɗon noon jayde nde yulloyima toon to département mo Podor ɗum woni ko tawate e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde guindire nde le soleil jayde rewmi quotidien kañum arti tan ko e jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e union européenne ɓe mbi tan nde ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye expose son new deal ɗum woni ko musidɓe men jaydiyankoɓe mbaɗi e hello mumen arwoniwo e nden ɗon jayde rewmi le quotidien e jayde le réveil journal kañum arti tan ko e alhaali ɗin ɗon 29 milliards ɓe mbi tan nde ko gonnoɗo ete hoorejo hono nden ɗon gollorde woni Prodac ɓe mbi tan nde ko o nawi janguinowo goto toon to Sédhiou o nawi ɗum e lawol ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa ko woni le réveil journal goɗɗum ko tawate e nder jayde nde ko konngudi o mo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Kayré mo ganduɗa kay ko koninke wonno caggal nde o tumano wondemo pro Ousmane Sonko e wiide makko noon o yaltinama e koninkagal tawa alda e droit woni tan alda e lawol ko hono noon kadi hay ɗerewol gotol o heɓani kene hollira holko saabi o waɗa radie e armée he ɗum noon ko konguɗi makko kanko on ɗon gonnoɗo ete soldat ine tawe e nder nden ɗon jayde le réveil journal jayde Dakar Times kañum arti tan ko yowiti e ko faya ɓe mbita nde faya ko e ɓeydugol ko wiyete ko électricité woni tan kuɓɓam ɗam ha ni e ndelam kuɓɓam ɗam woni carburant kam e électricité ko ɗum woni ko musidɓe men jaydiyankoɓe Dakar Times goni ko mbaɗi e hello mumen arwaniwo e nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde Dakar Times jayde Bos bi le jour kañum arti tan koye alhaali dawrugol witen nde ko le pouvoir face au benno à l'Assemblée nationale ko ɗum waɗi koɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe ɓe mbi tan nde oɗo saaha joni terrain o koko tarna pitti ɗum woni ko musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe E-Media mbaɗi e gardidi natal mumen goɗɗum ko ine tawe toon ɓe mbi tan nde ko Bassirou Diomaye Faye ewnima ballal fewde e union européenne ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Bos bi le jour jayde libération kañum arti tan ko yowiti e kaɓanogol woni dirtingol koppareje gendi ɓe mbi tan nde ko caggal nde hoorejo leydi ndi waɗi ɗum annoncé won kay fuɗɗiɓe nanguede ɓe mbi tan nde ko woodi fuɗɗiɓe hen nanguede ɓe kolli toon hen yimɓe ɗiɗo puɗɗama hen nanguede inde mabɓe ine tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde libération jayde tribune kañum wi tan nde ko Washington waɗi débloqué ko ine tolni e temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom milliard pour leydi meɗen Sénégal ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde tribune journal jayde li quotidien kañum arti tan koye alhaali jangde towde nde ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde li quotidien goɗɗum ko ine tawe e nder jayde nde ɓe mbi tan nde ko hoorejo leydi ndi o yiidi e on mo ganduɗa kañum woni président conseil européen ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde li quotidien jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias nde kañum waɗi ɗum intéressé mbiyen tan arti tan koye losko ngo waɗi e ɓen ɗon rewɓe resaɓe dutto e cuuɗa dewle mumen mbiya ndesaka ɗum noon jayde nde yanñima hen no hannirta niyete ko wona ɗum ko woodi ni moɓe jewtidi e nder jayde he on noon holliti ko ine tolni e duuɓi 5 ine wondi e relation woni tan won mo jokkodirta to banggue yidde wi tan nde on ɗon ni mo o jokkodirta ko debbo kadi ko debbo desaɗo joom sukaɓe nayo ɗum ɗon foof ine tawe e nder hello 5 e nder nden ɗon jayde goɗɗum ko tawate e nder jayde nde ko konguɗi Malick Gakou ine tawe e hello 5 e nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde l'observateur woni jayde groupe Futurs Médias nde jayde le quotidien kañum arti tan ko e kaɓanogo haɓade kala ko yowiti e ko wiyete ko corruption woni mbuñaari o wi tan nde ko Bassirou Diomaye Faye o yiɗi kay ko oɗo saaha joni ko wadde renforcé OFNAC ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde le quotidien
quotidien so tawi a udditi hello tati ma taw ton kanɗon on ɗon alhaali. Jayde Sud Quotidien wi kay oɗo saha joni ko golle mawɗe woni kay ko fadi e mo ganduɗa kañum woni président Diomaye Faye ko yowiti e on ɗon rupture systéme moɓe noddi e nder gouvernance o ha tengti noon kadi e ɗin ɗon affaire aji publique. ɗum noon ine tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Sud Quotidien. Jayde Walf Quotidien kañum arti ko e ko yowiti e chef de file opposition to ete nder leydi ndi ɓe mbita nde ko ɓeɗo tato holi hen gonɗo chef de file opposition o woni Amadou Ba, Macky Sall wondude e Karim Wade. ɗum ko namdal ngal musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe Walf Quotidien e mbaɗi e gardidi e natal mumen. Jayde Enquête kañum arti tan ko yeehi ko toon to assemblée nationale arti e on ɗon motion de censure ko toon to assemblée nationale ɓe mbitande ko arme ou suicide politique. ɗum ko namdal ngal musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe ɓe ganduɗa kañum woni Enquête Quotidien waɗi e gardidi e natal mumen. Jayde Stade Quotidien jayde coftal ɓallinde kañum arti tan koye o mo ganduɗa kañum woni Bamba Dieng international sénégal najo o ɓe mbitande ko éliminatoire coupe du monde 2026 e lewru juin. Bamba Dieng beele ma artu e taniére o. ɗum ko namdal ngal musidɓe men jayndiyankoɓe mbaɗi goɗɗum ko ine tawe e nder jayde nde ko choc poɗɗo wadde hakkude Chelsea kamɓe Arsenal ɓe mbitande ko derby décisif jogori wonde toon to Londres hakkude ɗin ɗon club aji ɗiɗi londonieji. goɗɗum ko ine tawe e nder nden ɗon jayde koko yowiti e Ligue 1 mo dewle Sénégal ɓe mbitande beele AS Pikine ma ubbu on ɗon ɗama muya mo AS Jaraaf jogui e wonde muɗum champion. ɗum noon ine tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Stade Quotidien. jayde Le Record nokku ɗo guddeten jayndeji meɗen ɗon noon ko tawate ɗon ko konguɗi Diomonsi Camara omo ganduɗa kañum woni men ɗo to wonde e pettowo équipe guindijo mo leydi Sénégal suuti konguɗi fewde omo ganduɗa kañum woni Nicolas Jackson e ɓen ɗon wiyoɓe Nicolas Jackson anda haydara. kanko noon wollidde wonde Nicolas Jackson ko suka woni tan fuɗɗori tan ko o mo ganduɗa kañum woni Vinicius Junior hono fuɗɗori no toon to Real Madrid wollide noon wonde kay kala ko wawi wonde Nicolas Jackson dañi fartange loggude loggi sappo ha ni loggi sappo e nayyi fofof so tawi a rindini ɗum ɗon koko yowiti e on ɗo saison ɓe ɓoyi tan noon on ɗon suka e arata koye duuɓi nogas e ɗiɗi foti tan ko woni ko e janggude soit taw gaynude janggude. ɗum ɗon ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni Le Record journal goɗɗum ko ine tawe e jayde he ko pottal pongal wadde hakkude Chelsea e Arsenal. ɗum ɗon koko yowiti e championnat toon to dewlaji Angleterre. musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw mon Pindi TV en jetti en jarni ndendagal hettiyankoɓe kam e yeeɓiyankoɓe Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno on robinolade yoga e sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal. en jetti en jarni on dendagal onon yeɓoɓe ayaw moɗon Pindi TV guila e commentaire uji ɗi hay partage uji ɗi on jettama on jarnama on ɗon fanno min mbiyan tan aadi meɗen e kabaruji jayndeji ko janggo wonata soko gueno haji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e darde ayaw moɗon Pindi TV woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé on jarama.